woodi mo ƴami am no watta o créa chaine ngal WhatsApp. Himɓe ɗo wi'a chaine ɓuri groupe noy ɓe konandi be majum ɗo. Chaine hewata, groupe ɗo hewa noyna nden bo nda ɗo bloka WhatsApp ji, ta ɗo partage kuje jumsa groupe je ɗo partage ɓe ɗon bloka WhatsApp, bloka groupe man noyna ɗo. Useni kanko bo yiɗo créa chaine je mako ni no watta ɓe créa chaine majum. Kanko ma o mara chaine mako be hoore nden mako. Créugo chaine ɗum salai hunde on boyde. Ade kadi kala mo anda no watta créa chaine pat nda o tokkam nder video ɗo holla on no watta créa chaine. Premier ko a watta ka wara a nasta nder WhatsApp ma yiɗi créa chaine majum bana ni a nasta nder WhatsApp mara sai wara a nasta partie stati ha les ɗon nda partie stati ha lara video ɗo ha gal Facebook useni habdu abonu ha compte men je Facebook Fasaha TV Real Madrid ɗo abonu ha ton e non gal TikTok ma Fasaha TV gal YouTube ma Fasaha TV habde abone useni. To ta wari a nasti partie stati a laran nda stati ji mara nden bo a laran nda chaine ɗo chaine men je Fasaha TV don kala marɗo haje nastugo chaine Fasaha TV tak o lara premium commentaire video ɗo to gal Facebook o tawan lien majum e to gal TikTok bo o lara profil amen o tawan lien majum o hosa intégré o nasta to gal YouTube o tawan premium commentaire inchallah mbaccan on lien chaine amen je Fasaha TV min no yerba kujeji fere to ko larani je téléphone je wona lallai sai en wadda ha Facebook ko bo en wadda ha TikTok ko ha YouTube ba. Don kala marɗo haje pat o lara to ha gal TikTok o tawan profil e to ha gal YouTube o lara premium commentaire o tawan lien majum e to gal Facebook ma o lara commentaire o tawan lien majum o intégré tan o nasta inchallah. Ta wari a yiɗi a créa chaine maɗa a lara toɓɓe tati ha dow haɗo sai a mema toɓɓe tati on tawa toɓɓe tati majum a laran ha ɓe waɗi advertise e ndan non create channel sai wara nasta haɗo create channel. Ta nasta ton sai wima nda continue haɗo a wara mema continue ɓawo ta memi continue haɗo ɓe wima wata inde chaine maɗa je yiɗi créa par exemple mi yiɗi mi créa chaine ha mi waɗa banni mbaɗa A B mara tek AB tek rati windugo AB tek Subara TV en creation to sen hosa wara en waɗa hali saɗo ɓe a winda daidai bayani daidai ko a tokkata waɗugo ha chaine majum a winda haɗɗo to sai a hosa wara profil mako haɗo a nasta a wara suɓa ha galerie ta suɓi ha galerie waddante daidai photoji ma joni ha galerie maɗa a hosa suɓa a waɗa ha profil majum c'est bon sai a hosa ta a suɓi photo en wata photo en lara to a nasti man ɗo nda par exemple en hosi mi suɓi photo je ɗo to mi suɓi photo je ɗo mi yiɗi mata ɗum ha profil majum sai hosa mema ha totton ta memi ha ton sai wara mema ha créate channel ɓawo to a windi ko a yiɗi windugo haɗo par exemple assalamu alaikum bandiraɓe sobiraɓe am mi hofni on photo pat moɗon to banni on a windi par exemple banni sa o fara créate a mema haɗɗo ta memi créate a laran chaine maɗa hosi créé to créé bo nda lari no ɓe holli waɗanni kuje ɗo to shikenan foti a partage na himɓe e daidai chaine maɗa majum nda numéroji maɗa joni ha téléphone ma hosa partage na ɓe to wala haaji a partage na ɓe waɗa skip amma en partage na Fasaha o abonam holla on noyi abbonugo ko haɓɓi wonugo to nda mi hosi en partage na lamba ɗo mi hosi partage ni mo bana ni ɓawo to a partage shikenan a laran ha WhatsApp on je gotel message ɗo man ɗo wara to nda message man wari ɗo on nda chaine majum wari ɗo on chaine majum ɗum hosa waɗani view to mari view wadda tan ha nder channel majum a lari 0 abonné man wala mo abonné hatton ɗum 0 wala mo abonné to ami hosa mi abonné hatton lamba je mi yerɓani ko ha abonné hatton to nda mi hosi mi abonné to déjà to mi abonné a laran wattan numéro 1 haɗɗo to an mo ɓe yerɓani ma ta ayi a abonné ha chaine ta abonné ha chaine waddanima banni sa wara mema je ɗo itta banni to warti banni ɗo on hollata abonné ha chaine majum de kala ko ɓe yerɓi ha chaine man pat waran hamara en lorta WhatsApp men je nane a lorti ha WhatsApp je nane an on création gonda ɗum haɗɗo chaine maɗa ɗon mari abonné man gotel han holle ta yiɗi a hokka goɗɗo admin ha chaine maɗa mi a waɗata a wara a mema haɗɗo invite admin amma sai to an kin lamba je créé man ɗon foti hokka goɗɗo fere admin sai a mema haɗɗo amma ga admin tan ka fota hokka goɗɗo admin sai a yerɓana oɗo sai a yerɓana mo admin ko bana ni sa partage no kanko bo to o laari so accepta do a yerɓani mo admin ko to ami hosa mi accepta mi wurta nda haɗo ɓe wi mi accepta to accept sai warani sai wara accept ta accepti banni shikenan an ma a warti a admin a foti a yerɓa kuje ha chaine majum ta lorti ha lamba ma je nane goni shikenan a laran nda auna ɗon nda admin ɗon shikenan banni on ɓe warata ɓe créa chaine à 100%. a hosa waɗa ka partage ko kujeji nder chaine maɗa a waɗa bokalji noyna ɓe konandi be majum pat
banni kalkalɓe group amma sai dai ɗo hewata to a yiɗi a efasa bo sai a wara a mema haɗɗo to a yiɗi a efasa chain majum to a memi haɗɗo sai a jippa les a laran ha delete channel a mema ha delete a wara a mema delete sai a waɗa numéro je a créer no compte man be mako 695 11 70 43 numéro ɗon création majum sai a wara delete a laran ɗum efasi lutti fasaha tv tan to wari abonné kadi ha konte fasaha tv nga heɓgo vidéoji fere inchallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taggite abonugo ha konteji meɗen je Facebook fasaha tv, TikTok fasaha tv, YouTube fasaha tv, like e vidéo man partage yehugo yeso. Bisalam.